مديح نبي الله أذكى تعبدي لما هذا من فضل وفخر وسؤدد أما عشر من يدلله بتودد تعالوا فإندي للنبي محمد مديح كأزهار الخمائل دلتي Abdullah kinde duuji ene jogi do yimbe wonbe buru he tawi kadi bo dayibe ngam wallugirde e cerno e ko golle hedo ene jaye mouvement be hedo dum ngay jonde tawi adimu ko Abdullah Aziz Toure wadi golle tiide batte fayide e der galle mo ene jujji golle de kadi kaade e dengine be do gari e fayide e der nanje galle mo kadi me kadi ene deni e tamtaare wuro go cintino kadi wadde dole mo dum e der galle
sugaɓeno paamo oron wontata mawɓe neɗɗo fo woy mawo wontu daaro innamal maru hadisu baadahu fakuna hadisa hasanan liman waa oy tawni noon a wontat daaro ñalawma ala wiye eski tinno yo taw ko golluɗa gonga sa yiɗa nantane tinno gollu ko mo kala cuuɗi cuuɗiɗa yimɓe allah kam suuɗaki kala ka yiɗa tinema saro ɓooya e ma nam wa laysata lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura and then I
seden jini cer eden jini moddube men koy huuda koy wajjaade cer mo wiyanno gibbol somol waraani walla mo debaani e mo manki walla yobalen so sagata sahabi
fahani jabadis nalaru Allah sallallahu alaihi wasallam
Calmodiren to berde do ma sen sona dum en halal kali ko dum jibil goto